Yamɗe 7 silmaaji 30 woni Sikasso worgo leydi Mali. Ko on waktu yoni ɗo e Dakar, laamorde Sénégal. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, jam Allah waale mon, bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi. Ko ɓuri heen teŋtude oɗo subaka aljuma laaɓɗo laɓaaɗo. Leydi Mali, teemedde yimɓe no njokki eggude gure mumen sabu rafi kisal e nder commune biyeteeɗo Luluni, bannge worgo leydi ndi, diiwal Sikasso. Ngol eggugol keewngol ko sabu njannguuji pelle jihadiyankooɓe ngoni e waɗude e nder ɗe gure. Waañooɓe heewɓe siwileeɓe maayi heen. To Mali kam haa jooni, ko famɗi fof yimɓe 22 jananɓe jooɗiiɓe e nder leydi ndi nanngaama. Na mbiyen ko ɗum holli fedde nde wonaa laamiyankoore ACLED toppitiinde golle bonɗe e nder nokkuuje karalle ɗo kareeji ngoni e waɗde. Ɗe nanngule ko fedde kuliyankoore JNIM waɗi ɗe e nder lebbi jeegom cakkitiiɗi ɗi. To Guinée Bissau, orngal ngal no jokki, yontere wootere heddi ñalaande sonngooji ɗi. Kandidaaɓe ɗi, na mbiyen kandidaaji ɗi ana mbaɗa fodooje feewde e wootooɓe ɓe, si tawi ɓe pooli ñande 23 e lewru ndu ngonɗen. Joan Di Deus Mendes, kandidaa e sonngooji hooreyaaku leydi ndi, fodi wattude Guinée Bissau e dingiral winnderewal, artira jam e deeƴere wonande ɓesngu leydi ndi. Tedduɓe, bisimilla mon. On calminaama, on njuuraama, on njettaama. Bisimilla mon, puɗɗorten ɗiɗo kabaruuji hannde oɗo subaka aljuma ko to leydi Mali. Toon du, gila balɗe jooni, teemedde yimɓe ina njokki dogude gure mumen sabu ŋakkeende kisal ɓeydotoonde e nder commune Luluni to bannge worgo Mali. Ngol eggugol keewngol ko sabu njannguuji keewɗi ɗi pelle kuliyankooje ngoni e waɗude e nder gure ko ina ɓura 10. Caabiiɗe maayde waañooɓe heewɓe walla mbiyen donjon en e siwilɓe. Keɗoɗen Bori Ba. Ko ɓuri gure 10 njanaama ɗi cuma. Ko ɗum addani hoɗɓe toon dogde ngam mooltoyaade e nder gure teeru, teŋti noon to Kajolo e to Sikasso. Ɓe njani e wuro amin hedde wakkati 10 subaka. Tawi heewɓe e amin ina ngoni gese. Min carondiri, min ngalaa kabaaru heddiiɓe ɓe. Mi anndaa holto gorko am, sukaaɓe am, walla esam en ngoni. Dozo en reenooɓe bilasu jeeɗiɗo mbaraama. Talaata ɓennuɗo o, yo e nder ladde min mbaali. Ammaa woodi yimɓe majjuɓe ɓe min njiiti. Gila on ñalawma, mi yiyaani banndiraaɓe am worɓe wonduɓe e amin ɓe. Won e maɓɓe mooltoyɓe Sikasso. An yɛrɛ kun sɔrɔ Sikaso yan. E ɗoon ngoon wuro Sikasso, egguɓe nana ɓeydoo heewde e ñande kala. Ete ɗum no wondi kadi caɗeele. Ko ɓuri heewde e ɓeen yimɓe dogɓe ngalaa ɗo ɓe koɗi walla ko ɓe nguuri. Ti min ɗo e Sikasso ko kuliyankooɓe ɓe mbari heewɓe e amen. Ɓe ciwli heewɓe, rewɓe e sukaaɓe. Mbi yo min ngar ɗo, min moolo e koreeji amen. Taw min natti jogaade ko min ñaami e ko min njari. Hay koɗorɗe amen fof njani. Ɗum waɗi yimɓe wuro amen ɓe heewɓe ndogi ngari ɗo e Sikasso. Ɗo e galle mo ngonmi o, min ɓuri yimɓe 30 ummiiɓe wuro amen ngari moolaade. Min ɓooyi toraade ballal ngam min njalta Banankoroni, kono hay gooto min njiyaani. Min cakkitii ko ƴettude mobil, gooto e amen fof waɗi 2500, min mbaawi arde ɗo e Sikasso. Ka na Sikaso yan, 500. Ngonka ka to saare Luluni no satti no feewi hakkunde donjo en e kuliyankooɓe ɓe. Kono haa ɗo taw laamu ngu haalaani heen hay huunde.